بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يؤذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا سبحانه وتعالى ende simore hande mbatten hakkillaji ne feewi nde ɗo simore nde ganduɗa no poɗɗen andirde cimoje baɗaɗe e deftere nde kala hen simore ina innire ille e nder ille he sika tawi a ƴeewi a teskima ina irta ma miijo ina waɗɗina ma miijo ko takat ma andude nde ɗo simore nde natɗa honde woni nde ɗo simore saabu sa yeehi dow ama taw toon Allah ne inniri simore al an'am ƴeewa ko holko woni al an'am wonda Allah inniri wonen cimoje al hasharat ko nande naml e ko nande nahal e ko nande ankabut ɗum ɗo fof ko cimoje nane deftere Allah nde ina waɗi hen kadi cimoje inniraɗe ko ɓuri ɗum newade ko wayna an nur ina waɗi hen cimoje inniraɗe annabaɓe ko wayna yusuf ko wayna yunus ko wayna hud ina waɗi hen cimoje inniraɗe jikkuje ko wayna tawba ina wayna cimoje inniraɗe ko nande koode ko wayna ash-shams ko nande wal qamar ko nande wal najm ina waɗi hen cimoje ɗe inniraka awqat ko nande al-leyl ko nande al-fajr ko nande ad-duha ina waɗi hen cimoje inniraɗe ko ogirɗe ko nande al-hadid ina waɗi hen cimoje inniraɗe nokkuje ko wayna al-balad ina waɗi hen cimoje inniraɗe ko fuɗata ko nande at-tin wa kullu dhalika mimma nara lidhalik si en batti haqqillaji ɗo no feewi no Allah innirta ɗeɗo cimaji ɗeɗo gueɗe en gari haɗa gonɗen hande ɗo garen hande tawen ndeɗo simore nde inniraka bi alamin la narahu wa huwa alamul jin ndeɗo inniraka aduna mbo en ganda ko aduna jinneji wa huwa alamun lam yurafu fil islam illa min tariqi l wahyi ko aduna mo ganduɗa hay goto wawama famde so wona pamirɗa oɗo aduna ko ndewoyata wahaya wa laysa lil aqli dalilun alay haqqille wawa irtu wiccita naata yalta miijo micco ha wawa andude to alamul jinni woni holɗo guese mumen goni hoɗo nayi mumen ordata hoɗo ɓe ndemrata hoɗo kuɓeje mumen hoɗo jeere mumen woni hoɗo laamu mumen hono lamɗo mumen wiyete haqqille wawa ɗum yiilade ha yananma hen ɗum noon wonti oɗo aduna mba jiɗɗen haalde hande aduna alamul jinni ko adunaji cuuɗiɗi men ko ɗum sohla cohlinɗo hande anduɓe wittoɓe ha waɗi hande anduɓe to leyɗele woɗeɓe tubakoɓe hoɓe jangga aduna malaikaji hoɓe jangga aduna jinneji hoɓe jangga aduna pittali hoɓe naata gueɗe kewɗe hoɓe jiilo ha hoɓe gokkani wiide ga hoɓe mbawi ƴeewo hoɓe gokkani ƴeewoyde yani hono mayɓe ɓe hoɗo to pittali ɗi goni hol gueɗe goɗɗe mbaɗe noon wama asba hada ɗum noon ko hunde nde ganduɗa sika tawi ɓi adama watti haqqille ma fot faam e ndeɗo simore hande so Allah jaɓi gandon Allah subhanahu wa taala no yiɗiri relede ni no yiɗiri andede ni no foti andede ni ndeke noon wona enen tan wonɓe alamul insi enen tan gandimo homo jogui tagore wiyetede alamul jinni ndenne homo yiɗi huncande men homo yiɗi famnude men homo yiɗi andinde men
yani ngande koye alama goɗɗo no wodi no wiye alamul jin e nder defte garde ko nande biyeteɗo goto e anduɓe diin huncoɓe no jiilo ene jiita gueɗe ene jiilanomen beele ma wonko ɓeydeɗen andude e famde oɗo aduna walla wooda ko koccuɗen heen e nder qur'ana tan hoore mum no seedi allah wi en sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim allah wi en ni hada wala ya'lamuna annahu misdaqu dinul islam subhanahu wa ta'ala e nder tawa mi yiɗa junnude mon jinmi ɗum layode kode garmita cimon aya to kono pour haqqillaji men ɗi mbawa hufde ɗi mbawa heɓɓitade gueɗe ɗe ganda ha mbawen ɗe nande ha mbawen ɗe famde yo on hettuɓe ɗo oɗo banggue daiman jangguino heedete ko yeeso kono sa sawnima jangguinowo yiyata ɓoyi tan yejitete yeeso ɗo jangguinoɓe ko yeeso keddata eyyi ɗo son keediɗo mbeɗa hijjito mbeɗa moon yiya yani ɓuurata wadde fayida subhanahu wa ta'ala wi e ndeɗo simore no jinmi nanirende ndi balladiren mbaɗen allah yo Allah hokku men tawfiq hokka men haqqillaji bawɗi nande simore nde ñagade allah wiide moon no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyanno daiman kaye jomum omo namno ɗum allah qalu la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim e nder ndeɗo simore hoɗon poti wattude haqqillaji simore nde nde wiyete ko simore jin simore jin fawaki ko jinneji tan allah haaldata kono noon ko ɓuri moƴƴude e simore nde ko walla sika waɗinde pecce tati ɗiɗi ɗe fof koye alamul jinni jeeya ko heddi ko enen jinneji ndenndi ɗum tagi sika tawi en jaɓi irtu en jaɓi naat aya o tan no mba ariri ni e ko feeñe aya he ko no tindina kanko alayhi salatu wassalam o andi alima istima'uhum lahu bil wahyi la bil mushahada e nder no aya o addiri ni en paami aya o wi en ko sallllahu alayhi wa sallam andani en jinneji ne ketti ɗum kono wona hombo jodde jinneji arita Bukhari e Muslim tawi addi ɗum ko Abdullah ibn Abbas suratul jinni meeɗa jangede dow Muhammad ma qara rasulullahi alal jinni wala ra'ahum nelaɗo meeɗa noddude ɓe jooɗi jangge dow mabɓe nani nelaɗo meeɗa ɓe yi kono noon nelaɗo ñalawma goto e ñalawmaji makko o yeehi omo wonde sabaɓe ɗam jeere wotede wiyetede ukada tawi wo qad hiila bayna al jinni wassama bi shuhub hakkude jinneji e aduna o koodene keddi ɗon fa qalu ma dhaka illa li shay'un hadas jinneji mbe gone wiide ɗum ɗo mataw wonko kewi e nder no tarikh wi men ɗi jeehi mashariq al ard wa magharib al ard nde ha jinneji ɗi ngari sen garti ɗo mi huccita mon tan mi waɗa ɗum qissa da subhanahu wa ta'ala honon ari to sira son jeyde sir ibn hisham on taw ɗum toon to siraji nabawi mon taw ɗum toon de ha nelaɗo ɓatti neleede jinneji joguino ko façon ina huuɓa ni jinne ina yiyandira malayka kono malayka yiyata men enen en jiyata malayka la budda wakalo wonta goɗɗum yiyen ɗum jinne la budda wakalo wonta goɗɗum jinne noon no wakaloro no yiɗi fof malayka noon wakaloto tan fotata koye neɗɗo so ɗum ala tan wontata ko annore joni noon jinneji ɗi de yeehi ha nelaɗo nela ha gasi hanti ɗi katta ɓattade asmano no ɗi jahanno o jinne jooɗo o jinne waɗɗo o jinne daro o jinne jooɗo ɗi jaha tan haɗi mbatta hettade asman so konngol haalama toon ɗi gara ɗi mbatta hen konnguɗi totta wileɓe mbatta hen temedere capanɗe jeenayyi ɗum wona katumeje ɗe ko musallas ɗe ko ghazali ɗe ko sambali oɗon gandi bo jalluɓe hewɓe nan hen fof ndewe katumeje wasa hen woɗɗo ɗo gandi katumeje ɓe gari noon allah ene jogori hadde ɗum holla en dalil rokko men mana goɗɗo ɓurɗo yodde e nder ko tarikh wi jinneji ɗi mbaɗi konngere te wiyete nasibin te leydi en te leydi ɗi mbaɗi toon konngere nde ngannduɗa konngere meeɗa hulɓinoro noon jinneji mbaɗi ko façon-ŋaji ina waɗi jinneji ko henndu tan jeeyi ɗi jinneji ko kaaƴe tan ɗiɗo ko leydi ɗi ko ndiyam ɗi ko leɗɗe
ɗi ko nayi ɗi gondata ko yimɓe façon jinneji ɗiɗi poti nde ɗi gasi nde jinneji ɗi kala ko jinne ɗi cuɓi délégation ngaji majji ina waɗi hen jinneji noon e nderno siira wi son jeeyi to siira moon taw toon jinneji ɗi ummi ɗi ngari ha e leydi makka ɗi jeeyi ha jidda ɗi pecciɗi care nder leydi tihama heeɗi irti ala fof ñanden ko woni l'essence ma nena ombi sona jinneji kurti ɗum ƴeewi holko haɗiɗi yaha holko haɗiɗi ƴeewde on jemma e jemmaji Allah on jemma e jemmaji Allah jinneji ɗi mbaɗi ko hawni ɗi ngari haa ɗi jiɗi hoodde ɗi pecci ɗiɗo ndewri ga makka ɗi jeeyi ha jidda ɗi mbakliti ɗi ngari haɗi beeli makka ndeke noon on jemma woni mo nelaɗo ummino makka feyi ɗaifa naaɓe ndiiri ɗum ari ha e ladde he ina waali ɗon ina janga qur'ana jinneji ɗi ne ngari ha ɓatti cuwa nan dande qur'ana nde tan ɗi kebli diwde ɗo ɗi mbi tip ɗi ndiɗo han joɗi nawta hakkude ɗo de guite laaɓata tawa ɗi jottima toon ɗi goto fof artira ko nanno ko yiino e ko heeɗi tan haɗinani sawtu rasulullahi sallllahu alih w sallam nder jibali kaaba tan ɗi mbiye leydi tip ɗi juuɗi ɗo ɗi jooɗi ɗo ɗi ketti Allah famni rasulullah jinneji nani kettima nelaɗa noon haalani jinneji daawa ha laaɓi on jemma gonga jinneji ɗi ndi kooti mbi ɗumen no qur'ana wi ni keɗe ɓuuro heeso Allah subhanahu wa taala wi ya muhammad batte haqqillaji nde weeɓani ko nde tiiɗi ko neɗɗo meeɗa yiide manam jinneji ina kaala Allah ina wona an tamperet hakkude mumen muhammad ko jinneji ɗi kaalata ko Allah haaltanto muhammad no potton famir simore nde qul wi ya muhammad bimana Allah yamari nelaɗa mum yo feññinan sahabaɓe ɓe ɗum ko wahyiya e mum e qissaji jinneji ɗum ko Allah andanima hen fayidaji e nafoje wonande yimɓe ina hen uhiya ilayya ayi wahyama feede am annahu ko woni istama nani hettima nafarun dental minal jinneji nani kettima jinneji ɗiɗo ɗi kettima ɗo heɗen keɓa fayidaji ɗo joyi fodde men nadde e nder simore he ganden nelaɗo o nelama yimɓe hono no nelda e jinneji ni son ɗo neldana ko nelano ko e jinneji kettatako gueɗel gonguel ngel yani an ya'lamu anna al jinna yastami'una kalamana wa yafhamuna lughatina jinneji na nana ko layaten ina paama haala men no gandi gueɗel battugel ngel tati yen gandu jinneji ko hellifaɓe hono no godirɗen hellifaɓe ni gueɗel battugel nayyi ganden ina e jinneji julɓe hoɓe ummo hoɓe mbaɗa daawa hoɓe jalta huruj hoɓe mbaajo hoɓe mbaɗa jiyaade hoɓe kaɓe no mbaɗaten ni ganden hen gueɗel joyɓel ngel Quraysh en ganda jinneji e wonde ina bonineedi ina mawna kini ina keewi doole ina tiiɗi ina cuusi ina kulɓani ina ñaaɗi nde ɓe nani qur'ana ɓe jii kaawisaji qur'ana jinneji fof gonɗi ɗum yo Quraysh en ganda ɗum yo mo ummatu Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi andu ɗum joni subhanahu wa taala nde jinneji ɗi jeeya leydi tihama tawi nelaɗo ene juulo fajiri e nder nokku biyeteɗo nahla ha subhanahu wa taala nden ɗi keɗima ɗi gandi ko heedi hakkude majje e asman ko ɗi dutti to yimɓe majji ɗi kaali ko kewi ko woni uluhiya jippi ɗum jippi koye dow jinneji wakad hakallahu anil jinni ashiya awalan nde jinneji ɗi dottide ina kalta muhammadun sallllahu alayhi wa sallam ko layde majji ko e ko ɗi paami ko e ko ɗi nani ko e ko ɗi jiiri ko guite majji nde ɗi duttita batu jinneji to hoɗi kaala nde ɗi juttita leydi noɗi toɗi nelano toɗi nantina fa qaaluɓe mbi innana minen sami'na min nani qur'ana ajaban kawniɗo yahdi hombo fewna ila rusde peewal fa amanna bihi minen min gonɗanima wala nushriku min gonta rendin bi rabbina ahadan hay goto minen jinneji ɗi mbi yimɓe mumen nde dutti toon ɗum woni ɗo Allah wimo no nokku goɗɗo moon jahata on toon no duuɓi ɗiɗi
falamma udiya wallaw ila qawmihim mundirin nden nelaɗo gasni hakkude majji ɗi dutti ɗi jeehi majji hoɗi kaltan ɗumen ɓe mbi ɓe nani deftere yonde fewnore e goonga fewnore lawol tingol yani min gomɗuɗine min gonta ruttade komin gonno dow musir jinneji mbi allah ne haalana men watti haqqillaji jinneji mbi allah ne haaltana men wa annahu ko woni bimana wa annahu wa annahum jinneji mbi taala toowi bimana woɗɗatima jaddu geɗal bimana fodde rabbina joomi men mattahado ala sahibatan debbo wala waladan wona cukalel jinneji ɗi mbi ɗi ndiwi e koye majji sirku billah ɗi senni allah ɗi goɗɗotinima dañde debbo e cukalel saba debbo jogorte ko haaju dañde mu haaju subhanahu wa taala haaju mum ala e debbo kanko no wiita e nder deftere nokku goɗɗo o wi ko khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha o taganimon rewɓe onon worɓe ɓe ittaɓe mon onon fof ko on gotum ha mbawon yewtude e mabɓe cukalel ko ha ɗaɓɓe ha hen kewgol cukalel ko ha jewtira ɗum cukalel ko ha daña haajo mum sika hinal kibar sa mawnayi walla so woni gorko heddo keeci ma haɗa mando ɗum tagi arabi goto wi wa kam abin ala bi ibnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adnanu yani cukalel ko ɗum ɗo woni fayida mum ko ɗum ɗo woni ɗimin mum allah noon woɗɗatima ɗeɗo gueɗe taala rabbuna uluwan kabira ko ɓuuri labde ko yani allah toowi e laamu mum an yakuna daifan ko looɗo allah wona looɗo loogol tagore nde nde ganduɗa wonde tuuya wode jogo tuuyoji woɓe jogo rewɓe woɓe ndenda rewɓe woɓe daña cukuloñ woɓe jewtida cukuloñ taala llahu an dalika uluwan kabiran allah woɗɗotima ɗeɗo gueɗe jinneji wi tawde min gandi ndeke miɗen ɓe min gonɗinno ɗum ndeke ɗum ala caggal hande min jalti en min gonta noon wiide allah won gonta wiide mattahada sahibatan wala walada jinneji ne kaala allah ina nantina en wa annahum ko woni kana laatinoma yaquluna wiya ka haade jinneji de jinneji kaalata jinneji min de ke yo kana yaqulu ina wiyatno safihuna ɗayɗo men safihuna majjuɗo men safihuna joom bida men cirkowo men jasɗo men imo wiyanno alallahi dow allah nde ke yo shaɗaɗon fenade gawlan baidan ani sawabi bi nisbati l waladi wa sahibatu ilayhi taala nde ke yo ɗayɗo men fuyɗo men majjuɗo men ina haalanno e allah konngol ngol ɓattaki gonga ngol weelani wonde haqiqa komi mbiya allah ne jogui ɓinguel allah ne jogui debbo yo allah heeten subhanahu wa taala jinneji ina kaala subhanahu wa taala ina haaltana men o wi guine layɓel nguel wa annana enen jinneji zananna heɗen janana en jananama ko yawti wonta wattu en jananama allah taqulu deke hanani wiide al insu wal jin alallahi dow allah kadiban fenade ɗum ɗo hanani wa anna kunna nazunnu allah yakdiba ahaduna alallahi taala en meeɗa jort neɗɗo ne suusi takkude allah fenade saka wiyede allah ne jogui ɓinguel allah ne jogui debbo e womin samma piɗɗen gonɗinɗen sihhata qawlu safi konngol ɗayɗo men gonɗinɗen ɗum kono nden en nani qur'ana en gandi de koɓe fenoɓe wa hadha minum bi iqrarin ɗum ɗo ko kayen ɓe jaɓani en ɓe qirlima wonde hoɓe gonnoɗe ene majje hoɓe ñemtinanno wa annum innama takhallasu mina al istidlal wal bas ƴeɓɓoyde dalila wittude taki ɓe yiitude gonga ha ɓe mbawi yaltude e ɗeɗo gueɗe cofde joyɓel nguel wa annahu ko woni bismillahi rrahmani rrahim والصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ ساهبة ولا ولدا
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يؤذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا سبحانه وتعالى عند سمور هنده مبتن حق الله جنا فيوي ndeɗo simore nde ganduɗa no poɗɗen andirde cimoje baɗaɗe e deftere nde kala hen simore ina innire ille e nder ille he sika tawi a ƴeewi a teskima ina irta ma miijo ina waɗɗinama miijo ko tagat ma andude ndeɗo simore nde natɗa honde woni ndeɗo simore saabu sa yeehi dow ama taw toon Allah ne inniri simore al an'am ƴeewa ko holko woni al an'am wonda Allah inniri wonen cimoje al hasharat ko nande naml e ko nande nahal e ko nande ankabut ɗum ɗo fof ko cimoje nane deftere Allah nde ina waɗi hen kadi cimoje inniraɗe ko ɓuri ɗum newade ko wayna an nur ina waɗi hen cimoje inniraɗe annabaɓe ko wayna yusuf ko wayna yunus ko wayna hud ina waɗi hen cimoje inniraɗe jikkuje ko wayna tawba ina wayna cimoje inniraɗe ko nande koode ko wayna ashams ko nande wal qamar ko nande wal najm ina waɗi hen cimoje ɗe inniraka awqat ko nande al leyl ko nande al fajir ko nande ad duha ina waɗi hen cimoje inniraɗe ko ogirɗe ko nande al hadid ina waɗi hen cimoji inniraɗe nokkuje ko wayna al balad ina waɗi hen cimoji inniraɗe ko fuɗata ko nande a tin wa kullu dhalika mimma nara lidhalik si en batti haqqillaji ɗo no feewi no Allah innirta ɗeɗo cimaji ɗeɗo gueɗe en gari haɗa gonɗen hande ɗo garen hande tawen ndeɗo simore nde inniraka bi alamin la narahu wa huwa alamul jin ndeɗo inniraka aduna mbo en ganda ko aduna jinneji wa huwa alamun lam yurafu fil islam illa min tariqi l wahyi ko aduna mo ganduɗa hay goto wawama famde so wona pamirɗa oɗo aduna ko ndewoyata wahya wa laysa lil aqli dalilun alay haqqille wawa irtu wiccita naata yalta miijo micco ha wawa andude to alamul jinni woni holɗo guese mumen goni hoɗo nayi mumen ordata hoɗo ɓe ndemrata hoɗo kuɓeje mumen hoɗo jeere mumen woni hoɗo laamu mumen hono lamɗo mumen wiyete haqqille wawa ɗum yiilade ha yananma hen ɗum noon wonti oɗo aduna mba jiɗɗen haalde hande aduna alamul jinni ko adunaji cuuɗiɗi men ko ɗum sohla cohlinɗo hande anduɓe wittoɓe ha waɗi hande anduɓe to leyɗele woɗeɓe tubakoɓe hoɓe jangga aduna malaikaji hoɓe jangga aduna jinneji hoɓe jangga aduna pittali hoɓe naata gueɗe kewɗe hoɓe jiilo ha hoɓe gokkani wiide ga hoɓe mbawi ƴeewo hoɓe gokkani ƴeewoyde yani hono mayɓe ɓe hoɗo to pittali ɗi goni hol gueɗe goɗɗe mbaɗe noon wama asba hada ɗum noon ko hunde nde ganduɗa sika tawi ɓi adama watti haqqille ma fot faam e ndeɗo simore hande so Allah jaaɓi gandon Allah subhanahu wa taala no yiɗiri relede ni no yiɗiri andede ni no foti andede ni ndeke noon wona enen tan wonɓe alamul insi enen tan gandimo homo jogui tagore wiyetede alamul jinni ndenne homo yiiɗi huncande men homo yiiɗi famnude men homo yiiɗi andinde men yani gande koye alama goɗɗo no wodi no wiye alamul jinni e nder defte garde ko nande biyeteɗo goto e anduɓe diin huncoɓe no jiilo ene jiita gueɗe ene jiilanomen beele ma wonko ɓeyde ɗen andude e famde oɗo aduna walla wooda ko koccuɗen hen e nder qur'ana tan hoore mum no seedi Allah wi en sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim Allah wi en ni hada wala ya'lamuna annahu misdaqu dinul islam subhanahu wa taala e nder tawa mi yiɗa junnude mon jinmi ɗum layude kode garmita cimon aya to kono pour haqqillaji men ɗi mbawa hufde ɗi mbawa heɓɓitade
gede de ganda ha mbawen de nande ha mbawen de famde yo won hettube do odo bangi daiman jangino hedete ko yeso kono sa sawnima jangino yiyata boy tan yejitete yeso do janginobe ko yeso kedata hey do son keedido be hijjito be mon yiye yani burar wadde fayida subhanahu wa ta'ala wi e ndedo simore no jinni nanirende ndi ballandiren mbaden Allah yo Allah hokkumen tawfiq hokkamen haqqillaaji baawdi nande simore nde nyaagaade Allah wiide mon no nelaado sallallahu alaihi wasallam wi'anno daiman kay joom mo namno dum Allah qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim e nder ndedo simore hodon pudi wattude haqqillaaji simore nde wiyete ko simore jin fawaaki ko jinneji tan Allah haaldata kono non ko ɓuri moƴƴude simore nde ko walla sika waɗinde pecce tati ɗiɗi ɗe fof koye alamul jinni jeeya ko heddi ko enen jinneji ndenni ɗum tagi sika tawi en jaɓi irtu en jaɓi naat aya o tan no mba ariri ni e ka feeñe aya he ko no tindina kanko alayhi salatu wassalam o andi alima istima'uhum lahu bil wahyi la bil mushahada e nderna aya o addiri ni en paami aya o wi en ko sallallahu alaihi wasallam andani en jinneji ne ketti ɗum kono wona hombo jodde jinneji arita bukhari e muslim tay addi ɗum ko abdullah ibn abbas suratul jinni meeɗa jangede dow muhammad ma qara rasulullahi alal jinni wala ra'ahum nelaɗo meeɗa noddude ɓe jooɗi jangge dow maɓɓe nani nelaɗo meeɗa ɓe yi kono noon nelaɗo ñalawma goto e ñalawmaji makko o yeehi omo wonde sabaɓe ɗam jeere wotede wiyetede ukada tawi wo qad hiila bayna al jinni wassama bi shuhub hakkude jinneji e aduna o koodene keddi ɗon fa qalu ma dhaka illa li shay'un hadath jinneji mbe gone wiide ɗum ɗo mata wonko kewi e nder no tarikh wi men ɗi jeehi masharik al ard wa magharib al ard nde ha jinneji ɗi ngari sen garti ɗo mi huccita mon tan mi waɗa ɗum qissa da subhanahu wa ta'ala honon ari to sira son jeyde sir ibn hisham on taw ɗum toon to siraji nabawi mon taw ɗum toon de ha nelaɗo ɓatti neleede jinneji joguino ko façon ina huuɓa ni jinne ina yiyandira malayka kono malayka yiyata men enen en jiyata malayka la budda wakalo wonto goɗɗum yiyen ɗum jinne la budda wakalo wonto goɗɗum jinne noon no wakaloro no yiɗi fof malayka noon wakaloto tan fotata koye neɗɗo so ɗum ala tan wontata ko annore joni noon jinneji ɗi de yeehi ha nelaɗo nela ha gasi hanti ɗi katta ɓattade asmano no ɗi jahanno o jinne jooɗo o jinne waɗɗo o jinne daro o jinne jooɗo ɗi jaha tan haɗi mbatta hettade asman so konngol haalama toon ɗi gara ɗi mbatta hen konnguɗi totta wileɓe mbatta hen temedere capanɗe jeenayyi ɗum wona katumeje ɗe ko musallas ɗe ko ghazali ɗe ko sambali oɗon gandi bo jalluɓe hewɓe nan hen fof ndewe katumeje wasa hen woɗɗo ɗo gandi katumeje ɓe gari noon Allah ene jogori hadde ɗum holla en dalil rokko men mana goɗɗo ɓurɗo yodde e nder ko tarikh wi jinneji ɗi mbaɗi konngere to wiyete nasibin to leydi en to leydi ɗi mbaɗi toon konngere nde ngannduɗa konngere meeɗa hulɓinoro noon jinneji mbaɗi ko façon-ŋaji ina waɗi jinneji ko henndu tan jeeyi ɗi jinneji ko kaaƴe tan ɗiɗo ko leydi ɗi ko ndiyam ɗi ko leɗɗe ɗi ko nayi ɗi gondata ko yimɓe façon jinneji ɗiɗi poti nde ɗi gasi nde jinneji ɗi kala ko jinne ɗi cuɓi délégation ŋaji majji ina waɗi hen jinneji noon e nderno siira wi son jeehi to siira moon taw toon jinneji ɗi ummi ɗi gari ha e leydi makka ɗi jeeyi ha jidda ɗi pecciɗi care nder leydi tihama heeɗi irti ala fof ñanden ko woni les asman ene ombi sona jinneji kurti ɗum ƴeewi holko haɗiɗi yaha holko haɗiɗi ƴeewde on jamma e jammaji Allah jinneji ɗi mbaɗi ko hawni ɗi gari ha ɗi jiiɗi hoobde ɗi pecci ɗiɗo ndewri ga
ɗi ndewri ga makka ɗi jeeyi ha jidda ɗi mbakliti ɗi ngari haɗi beeli makka ndeke noon on jemma woni mo nelaɗo ummino makka feyi ɗaifa naaɓe ndiwi ɗum ari ha e ladde he ina waali ɗon ina janga qur'ana jinneji ɗi ne ngari ha ɓatti cuwa nan dande qur'ana nde tan ɗi kebli diwde ɗo ɗi mbi tip ɗi diwi ɗo han joɗi nawta hakkude ɗo de guite laaɓata tawa ɗi jottima toon goto fof artira ko nanno ko yiino e ko heeɗi tan haɗinani sawtu rasulullahi sallllahu alih w sallam nder jibali kaaba tan ɗi mbiye leydi tip ɗi juuɗi ɗo ɗi jooɗi ɗo ɗi ketti allah famni rasulullah jinneji nani kettima nelaɗa noon haalani jinneji daawa ha laaɓi on jemma goo jinneji ɗi ndi kooti mbi ɗumen no qur'ana wi ni keɗe ɓuyo heeso allah yo subhanahu wa taala wi ya muhammad batte haqqillaji nde weeɓani ko nde tiiɗi ko neɗɗo meeɗa yiide manam jinneji ina kaala allah ina wona an tamperet hakkude mumen muhammad ko jinneji ɗi kaalata ko allah haaltanto muhammad no potton famir simore nde qul wi ya muhammad bimana allah yamari nelaɗa mum yo feññinan sahabaɓe ɓe ɗum ko wahyiya e mum e qissaji jinneji ɗum ko allah andinima hen fayidaji e nafoje wonande yimɓe ina hen uhiya ilayya ayi wahyama feede am annahu ko woni istama nani hettima nafarun dental minal jinneji nani kettima jinneji ɗiɗo ɗi kettima ɗo heɗen keɓa fayidaji ɗo joyi fodde men nadde e nder simore he ganden nelaɗo o nelama e yimɓe hono no nelda e jinneji ni son ɗo neldana ko nelano ko e jinneji kettata kom gueɗel gonguel ngel